Madina Gounass. Sabu alay sago ma haal haala Seck Siraji Dine Mamadou Saydou Alpha, mbiyetmo Seydi Bamako. Wonto Jabgol Pulaar wi, ko ngenndi ɓuri ngoowaani, kono jetti ɓuri konnaani, ndemaaji fof ne jiggaani, deneŋaaji ɓuri pirndiri jeeri. Ndimeten ko Madina Gounass Wuro Dine, Madina Gounass Wuro Dine, Sinthiane Seck Siraji Dine Mamadou Saydou Alpha Hammat. O sintino e nder ladde Allah koye yolo mbere kono barke gino e jikkuuji makko. Leelaani lusta mbeddaaji mbira godoroŋaaji, waɗa courant-ŋaaji, sora téléphone-ŋaaji moƴƴi, yooɗi, moƴƴi, juma towi soroji mbira tappiiji ɓe liddaande noddinooɓe. Yurminiima waji faaji findini ɗaaniiɓe, njuulen e juma, njuurɗen rawdaaji, njalten colen caali Ceerno Amadou Tidiane Ba. Ɗoon microji ɗi kaɓɓa, kamiluuji kaɓɓita, ene juuɗe Tamba, tafsuru ne waɗe golwol annabaaɓe ne kaale. Reenɓe Qur'an nana nduwone baydaaji nanngaaɗi e juuɗe, bisimilla en toɓɓene e juuɗe Qur'an nanna. Madina Gounass Wuro Dine waɗi ko faruuji tuta manngooje, waɗi dinaari fe maggo ɓuuɓol yurmeende ko ɗo manngooje mbaɗi janngooje nande ciŋoole. Waɗi warsaaji sariiliji maaji weeɓi nguuraaji Madina Gounass Wuro Dine. Fete koso boko beeli ma ɗo koye Monngo Samba Siñan kam e ɓerde ko leɗɗe ma. Ngo woni Gunusal Gunuseeji wuro fulɓe sukkumu leɗɗe hurla galle suri sokonaaɓe halfina nokku aada e bida caggal weddiiɓe Allah geni goto yewtiiɓe heen woni seeɗa ɗoftiiɓe. Madina Gounass Wuro Dine. Jaaraama. Mi wiino ma so jettiima a dañat damal. A jaaraama no feewi. Jaaraama. Merci beaucoup, Jabgol Pulaar. Merci beaucoup. Ɗum noon jaaraama, Mada TV Sénégal.